Ça va? Excellent. Machallah. Ça va? Day boole. An are nguleki de a ɓura lelde. Eyi kono noon mi defili tardude seeɗa tan Non kay. wona hiisi Ça va machallah. tan ɗo jooɗi aɗa waɗi daneeji ma aɗa huccirete télé ma An tertirimi ɗum ɗo? no ka ngaari debbo Kono? So joƴi hen hakkille joguiɗa o hon hakkille fonno jogade kono joƴa kiram noon so hasi ha wonema hay sa dañi ɓandu mbaddima yotta kiram moƴƴani neɗɗo fof jogoɗa hakkille ganda o ko waɗata ko ha joni jogui hen droit min mbaɗimi ko harmani comme no mbirumami har kam res kanke kan rawanayam res eyi mi res o rutton wat ɗum kiram ɗum tan de o wawi wadde fof o faama jaɓa ko Allah waɗi ko par ce que Allah kam so waɗi mbiɗa haɗa itta a tampat e aduna ma tan so andi ɗum noon ma o foftu bamma no waɗirta ni en muusi to fawi dewgal men ngal ɗo no heñori ɗum ni fewani sabu min o poñat kam tan koye dande wuttam tan o jaggi omo fooɗa min mi yiiɗa gueɗam ɗe pamɗa mo heñiri ɗum ha ko ganduɗa min ɗum ɗon so waɗi tan min gueɗam ɗe pamɗa te a majjani an min mi famɗani mi yiiɗa gueɗam pamɗa jimmi wadde ko mariage mo ganduɗa kala ɗo gaño am woni so yi ɓernde mum ne bon sabu somi mahi mi resima mi addima mi yiɗa famɗin ɗum koto kanko dal o famani o wi tan kono yiɗirni ko noon yarata ɗum ɗo wona hulɓinde wiɗi tan ko yawa ay sonno ko sago makko hande dewgal ngal yawdinde yimɓe gona e jaam mais ko ɗum tan wona haydara ko ɗum jinmi de inchallah yo kono noon kam feere fof kam ƴeew haaldude e bamma ɗaccanami temps seeɗa mi waɗa ko ganduɗa ko meeɗa waɗede ko ɗum ɓurmi yidde somi heeɓi aɗa waɗa ko beeleɗa inchallah ɗum ɗon ma won mbiɗa andi kam ni tan mbaɗami mi ara mi yaha mi hooya woto bamma tawdemi ɗo en sabu bamma ko mettuɗo ƴiƴam no feewi an hokku babam te an junjuni garɗa mbiya aɗa yaha junjuni joni kam ha jara ko ɓuuri ɗum ponnoɗa idorade nde garmiɗa tan poɗɗa addude mi ndiyam mi yaha komi jiɗɗo fewnudema ha hande yewta aɗa wawi joɗade kono ɗartan mi yaha ɓuuri sirde yala probléme joni so pawo ari mami haalde makko inchallah te ndeysan mi yiini ko jiɗɗom hawhanga jalika an tan o yiɗi mais gotum meɗɗum andi hande hay sa fiyatnom ha heɓo may haɗa dasamo boowal sa takata o uppuma par ce que an tan o yiɗi e si noon andu ko yinma ko foof o ɓuura kam yiɗi min kam déjà ɗum haɗa ɗum andi jiɗgol ngol jinmam ngol pour min ka unique e am gorko de sa yiɗi ɗum a yiɗnat ɗum muñña ɗum jurma ɗum toppitɗa ɗum mballa ɗum feere addema fof mballa ɗum ndax jangga o jeeya he worɓe limtiteɓe debbo e ser gorko ko pouvoir so tawi debbo ƴoƴƴo so tawi ka puyɗno a yaata gorko ma yaata ɗon tan gon toon jawon ha don kon famdir ceeron ɗum ɓe sigi ala sens ɗum de peut être so waɗin ɗum ma o fofta min ɗum gonmi wadde ɗum tagi an haɗa faami fof walla wona haali goto gorka kam dal ɗo dañi ɗo jaam tan ko toon wawi wonde so ɗum ala tan a tampat ko noon yeeya
Jibril ne ko ɗon joɗɗa aɗa woni e ordinateur ma aɗa woni e téléphone ma conscience tranquille tan comme si ce n'est rien fait hein debbo ma ko woniri ɗo e galle he ko aɗa andi noon ko an woppirimo noon andinmo mo wallata caggal mumo ko min jibin ɗum min so wonano bamma joni min mi andata o yalti galle o ni han kanko da yo wonɗo e galle he tan omo dagoro no welirimo o salminta kam o innata kam o saytorta kam omo fayimiɗa tan elle tan ko mbaalo woppe galle he o yehi lawol makko hoto fayi ɗum Jibril Jalika ni wirtoma ñam fof salminani ɗum a salminani ɗum salminanimo neni ɗum kay accir noon tan anani ɓeɗo salminanimo te min ƴeewi guil tan mbaɗɗuɗon oɗo probléme gofo jaggi hoore mum guil nden ha joni jam en woni hakkude mon onon ɗi min no mbayi ɗon ni ɓurnim onon mbawata mom saaha saaha fof onon maddeteni te aɗa jogui mi jewtidda leylani ɗum ɗo presque leylani doyete yiwtide mum kanko so salima haaldude ma ñakkudem joom rek ko ñakkude fayida tan kono mbe sik neɗɗo so ɓiyum resima sa ari a foti tuttude needi e sirab ma ɗum ko kanka affaire makko mais an jaggu hoore ma haydara ustam ko wirto ma ko salminanima holko ustuma an noon ko an fuuyi ko an woni mo ƴoƴani ko an woni mo ala fulla e hoore mum an koyel ngel gadda debbo e galle wona e galle ala yumma haaju innata ɗum saytorta ɗum ƴewata ɗum an ene yaha e galle ne dagoro no wela ene fayiɗa yumma mbiya wonde e so tawi ko ɗum addata jam ngoore noon an ko ɗum woni yiyande ma aɗa ƴeewa tan yumma tan ene waɗe tan hawma jawma morma Jalika dal ɓeyri boni yilto e nene accidme bone makka an jagga jamma a faami te wonno mbaɗirtake ɗin wiyete an lohima walla an tawtima kalɗam ka fotan haaldem ha mbaɗu ɗon min ɗum gaññimami anani so joɗimi ɗo o tampi o tikki o tampi mo ƴet bagsuji makko ya lawol ma tan on wawa hoɗirni wasa haaldude ma wasa haaldude on wawa hoɗirni min kay mbaɗana haalde mo potimi haaldude o saabu on ko jarɗo haaldude kono mbimi ko min komi welaka mbimi waɗa ha e gallam he ɗo koko welimi tan yahata ɗo te ko ɗum jinmi ko ara o tubanami o fawami place so ronki ɗum mbimi ane makko fof ndendin tum mbimi boowal ko ɗum tan woni ko mbimi so ronki ɗum ane makko fof boowal holko najja hen nen haw arata ko ɗum mbimi moƴƴi to an wona neɗɗo heko randa ɗum ɗo ko woni kala ko cikkuɗa sa waɗi ɗum a dañat jaam elle nden ɓurta serde jaam cow jaam cow ñalam Nela min hakkunde nenam e Jalika vraiment nen fuɗɗo waɗim dépassé Jalika so wirtim nenam salminta ɗum so nenam wirtim Jalika salminta ɗum min ronkude famde kam ɗiɗ guila e gonde e galle o ha joni em donki tan wawrude min ɗumen hawi te nenam jaɓani wadde comprendre Jalika nen neɗɗo puy neɗɗo ka wonde e esma fundarade mum ha daña ko jiɗɗa joni noon a joɗata aɗa ƴeewa ɗum ɗon Jalika après tout kam foti oppude haɗani mawɓe ɓe kam eɓen ɗon tan heɓe neɗɗo famat ɓe tan par ce que koɓe mawɓe e si Jalika ko cuhlel kam foti famude mère o maslandira e mum mais pas omo yehrina mum comme ça an ɗum a fotani ɗum jaɓde galle o an woni ɗo kilifa ɗum an foti ɗum réglude début cohoma o guille début tan noon mbayimi hen tampude mi haalat to mi haal ga mi haal to mi haal ga te on saaha Jalika teftota kom kono joni Jalika waddi teftani mère o faami min ga saabu tekkidiri ɗum ɓayri hen em dañat jaam kam ɗiɗ foof min ala probléme ɗo am ɗo kono min probléme am
problème am tan ko gueɗel gotel wonke birtirat ko te calndirta mais neɗɗo kadi won ndewirta ɗum tan aɗa rewi ɗum aɗa loho ɗum so ɓooyi seeɗa respect gonnoɗo hakkude monon a faami ittot an kam an bayde ene jogii koreji mo jogii kay min de taade ko bayde tan jiimi bayde ɓolo ɓoccolo jiimi ko ɗum addinimi namnade joni noon ko min ko ƴeftumi ko pende yo holluyam koreji makko walla noon jaada pende holluyma koreji makko an ɓuri andude koreji makko ma ngar haa ɗo garɗo ɗo wimani yiɗi debbo kay ma arde koreji muɗum te o wi ko ya muñanma haa ko waɗata ko gasa leeli bandi ko arani ɗo leeli ko imme makko arani ɗo ko kanko goto arata ɗo jeli ka wari ɗo nehi ɗo ere to deeƴ ɗo ere noon waytiddu hoore o yawan wadde réagir noon mais so waɗi tan o ɓurtat te min moƴƴi mbeɗa andi tan min somi jogori hen naddi somo haali o salim so renade dande makko ene heeƴi hen kono joni jalika ko watti jaabaji jalika ala ƴewndima guila are gal guila garɗa e gal no ha joni o fuɗɗi change anda kiramo wondi ma anda ko wondi haɗa andi ko kiram mais so tawi jalika e hirata hakkude men o fotani ɗum waklide e mère o ɗum ko min e makko ko min foti waddu pa mère o wona guiƴ makko te mère o ɗo ko galle mum jalika kam ƴeewat ɗo rewi mum maslidira mum sinon koye mum tan ɗum musata ɗum kam min haalanma ɗum en plus an kam aɗani ɗon tan ko Allah andi fof yoni mi anda tan hoɗo jalika natnoma esi moƴƴi tan yo Allah faabo ndela kalɗa ko fof goonga nen kam hay goto fotan ɗum fundude hay dara kono jalika ne min en metti famde te mi heɗma haalanma gueɗel erreur goto nenam waɗi par ce que nenam so jaɓino wayde no babam wayni e dewgalam ngal mi sikki hay goto natta e makko sakane waɗam dépassé mais nenam yiɗata joga dewgal ma yiɗata rewde jalika ha sës ɗeɗon gueɗe saɗa waɗa ɗum tan so ɓooyi seeɗa tan e siyawede moƴƴi noon poɗɗa wadde en tout cas te mbiɗa sikki tan peut être ko gañata ko nande heede nedda haala mbiya haali liggey o hembo fusi ɗum waɗi ɗe balɗe aɗani hen tagui guite ma a faami fo no yaari mbiɗa ya muñan ɗum kay gasni ha tan mo addu koreji makko salo aduna o wonano min joɗɗade a waɗi ka hewani wadde ataye tan ni baba hande ne ko noon tan a tan pende wadde ataye hay ma ɓuuɓi noon ɓuuɓi kono kay wallahi ɓuuɓi min ko ɗum ɓurnimi sa waɗani kam maɓe ngar Allah jaɓi ko ɗum ko ɗum ɓurnimi arde maɓe ngar ala noon ɗum ko ɓurnimi maɓe gardi ko keppata e ɗum ɗum kay jarani fo salamu aleykum o ñam jam tan mawɗo ni defere alhamdulillah semtu indam de cogoɗa leydi anani nde jaharande a waynima kam sakata artal salminami nene Ramata ni jahanmi mi ƴeewi mo wuro he ha tampo mi yiyanima min mboɗo wawi majjirdema e oɗo galle sa yino yiide ma yiya mbimami ko ya semtu indam de te min seytanagal ma ngal naafigagal ma ngal mbaɗata ngal jaltinakam e gueɗe ma anani ko mbimami ko ni jahanmi mi ƴeewi mo wuro he fo mi yiyanimi nene mbimi saɗa yinno yiide ma yiyam saɗa mbawi goppa kam de anani fimistoyagal ma ngal e seytanagal ma ngal taƴam enɗemagal ma gonduɗa ɗo e galle ɗam ko ya yaltinam hen ko ɗum mbimami anani de foɗa haalade ɗum mbimi ko yo ɗum dokku nafika nene Ramata respect o mo tottumami ko ruttitambo ay gila ni garmi wuro he nak min ya rokkani kam jam gila nde nam min muña neƴƴumi tan ni hen nak muñiraɗo o muñanno ba gasi ya andude komi ɓiɗɗo komi jibinaɗo comme ni jibinɗa jibrila penda anani respect o mo tottumami ko tuttitambo an ko min joƴƴinanta saka hewo jaaba ɗum
Jalika ay neena wona gi an he ay bonne dagal mangal hollata do ko goddo wona neena walla mi fiima do ha ganda penda mbimi ka mboɗo wawi reglude ɗum min mboɗo wawi reglude ɗum ɗo an joni mi haalata aɗa jaabo joni mbattum ko somi haali aɗa heppa ko jofnan daroɗa kuccita e yam kolla kam hankadi doto poti aɗa jaabo gila garɗa ɗo e galle he wadde holko jiiɗa ɗo galle amin rutti less gila garɗa ɗo e nene min gavansaki ko caggal tan min payi nde tawno ka tiiɗaɗo ko yimɓe bonde nde tawno ka kiitaɗo kiite bonde kiitaɗo kiite maɗo mawɗo an woni kiitaɗo mawɗo Jalika Jalika wona yiide joni neno haala Jalika a yii dey wona yii dey haalamo jaabo wona yii mbimi yaama haala joɗaɗa ko heddani min wi ka kiitaɗo mbimi kiite mayde min wi no ya heb mbima yaama haala tan jaabo comme tampuɗa trop c'est trop mi muña ha nattimo an gilani garɗo wura he Jalika gauche Jalika droite mais yaani tan haala hot jaab ɗum wona giɗɗo ko nede ma kuɗaɗo kuɗɗamigel nongel israla ay Medami jadi macam for me. Jakira monya kiri mami. Enyamfa mani. Enyamfa mojani. Enyamfa. ndeɗo feere nde mbaɗɗa ko feere bonde a waɗi ko boni ko Allah boni mi wopparama de hoto fayi mbeɗa woppuma ala woppani silagal nati wode o jama mo ɓurla hoolade yaldiran mata sikatno ndarame bola asudigamayi mimirogi famde daneje dakundi firandi jomberndi balere mbadi manen baydo waylo mi nyammin mami yerno mami yermama kalko mbayum dañi enen data nyammi mam ko moƴƴere mi jobdima pina jam fodami Chikonom kagidam adan ngatu adan wutu domur nate sudam Nyal fofa dan wane seram kalkom badim fofena wada ma nin somi haali ko ni waɗa hade oɗo hello mum ne heeƴa oɗo ɓiɗɗo Jalika foti wadde mettre oɗo état no foti wadde me énervé Jalika o puɗɗum ko o daro ɗon dugda maire o on ƴetto anani ko haali ko yumma fof haɓara min hadde mi maya tan baaba ummoto yente tan kala ko Jalika waɗi no weli ɗum Jalika baaba deƴƴu adim ɗo fof baaba kewi ko yiyata mi yii deƴƴu wonko hibbini o hoore ma bujjeɗo bonɗo ɓerde yimɓe dow ma ɗum ɗo fof joni min fayi mbeɗa fayi hen guitam waɗi ko yeesam tinno baaba artir hakkille ma nani deƴƴu ɗum wattata ɗo henna ɗum ɗo wona feere makko tan ɗum ɗo ko feere yummakko kono an ala ko ɓurmi wonde neɗɗo moƴƴo neɗɗo minɗo kono ma ala ɗo e galle he tinnoɗa baaba deƴƴu baaba oto woy aɗa musɗo hoore ma e dow mere tinno muñ debbo ko muñat tan jogii ɗum tinno deƴƴu oto wat baaba deƴƴu cuɓaɗo way kono an ananani Jalika ko haali ko yummade ko ƴettiɗom Jalika ala jarani jara wallahi jarani no ciɓaɗo mo komi waroɗo mais omi foti darat nenam daromo haalam ƴetta ɗum fotani wadde ɗum esi mano foti a fiyimo ko mbaɗɗam ko non jarani wallahi jarani ande woto jaɓ oɗo no fawma e oɗo état ndaare am Baba mi tappi
Anan andi gilani ngar wurane. Wallahi mbeɗa andi Miɗi muña. Go. Muña hanat mi waaw muñ. Muñ. Binana kam Jibril. Ma yetto jungo mo faawa do mi gumata. Wallahi o yoɓanima. Min ko mbawmi dañ. Wonde Jibril ɓuri ni kam ɗum. Wallahi gonka. Wallahi Allah hina andi simɗo jooɗim gilane Jibril taki. Wallahi. Kono hande si waɗi kam ɗum jara meɗa jottoto ngowra. Ala. Baba mi natti ala baboyam argay wona noon jimi ala jooɗo min mi yii koɓe mbaɗi ko Jibril waɗi ko yeesam tinno artir hakkille ma o tinno moƴƴere ma ala baaba oto woy deƴƴu baboyam deƴƴu sibo Allah ndaare am sibo Allah mi yiɗa dande ma nde yalta mbedda to yimɓe noto e am tinno sibo Allah ala woro ala anen oto wanni baaba deƴƴu ala deƴƴu jani kam sibo Allah deƴƴu ndaare am baaba oto woy artir hakkille ma o tinno baboyam deƴƴu arta tinno baboyam sibo Allah deƴƴu fompo gueɗe ma tinno baboyam deƴƴu ɗum ɗo komi ñaaguiɗoma joni daaram heɗoyam Jibril hankkandi ko hedde gurdam mum ko suusa ƴettude jungo muɗum faye maɗa ɗum waɗi gotol wonta watte aduna makko tinno ala woppu ɗum hatto ubba ala deƴƴu a ndaare am mino gorko mawɗo immade guila leydi artam ha tawma suudu ma mbeɗa waajo ma ko tawedemi ko mbaɗaɗa ko artir hakkille ma baaba suudu fof koko woni hen musalla belamma aduna dañata ɗum ko welital hande welma hande wel janggo metta tinno komi ñaaguiɗom sibo Allah baaba muñ sibo Allah muñinam ha ƴeewa min ko mbanmi tinno komi ñaaguiɗoma muñ ko ɗum mbiyatmami tinno muñ mo muñani curki heɓata ƴuɓlude tinno hunde fof ko musal tawi tan adirimo belamma ene wawi wattinirade musal kono ɗo wulani ɓuuɓani tinno ɗum ɗo yahani hay nokku komi ñaaguiɗom baboyam deƴƴu nani sibo Allah daarema nani tinno baboyam muñ mi heddi ko mina makko Jalika yaam ƴettoto no Jalika o ɗo sorinaki mi waran holde mbawmi nattude wawde yafnadem an wona ɗum de Jalika ɓuri ko hande muusi bawmin yaami foti jooɗa ɗo mi ƴetto ɗum ɗo ko waɗi ko yeesam min mi hannima oto won nanan nofal debbo so haalnima hunde hokku ɗum nofuru woturu ko heddi ko gaynira hakkille ma ɗum ɗo waɗi ko yeesam yumma heeɓi ko yinno ko a walliti yumma ko yinno ko noon paama kam ngal ɗo bonnedagal mi nehiranima ɗum mi anda noon holto ƴeftuɗa ngal mi jangguinima suunde mi jangguinima weeñde Jibril ana foddumi jarta 30 ans Jibril wiyata ha 30 ans ñande fof baaba jafaɗa Jibril an holno gonta neɗɗo ala fof ko mbawɗa saftirde saɗede ma taw wona piggal an toniɗa ko ɗon fiide holno mawnata an holno gonta gorko ko ma yaaji ɓernde sa yaajani ɓernde a wawa wadde haydara ɗum ɗo ko waɗi ko yeesam yumma tooñi jam ñalli yaawu oto salminam a waynakimi mata ko kanko resimo an o resi debbo ma yumma resanimo yumma jeeye makko ko seeɗa o waɗanam gollanam ɗum ɗo ɗum yumma jeeye makko konngol makko e lende makko e ñamde makko e yerde makko to yahata to artata ko an o jogui ɗum neɗɗo to rokki seeɗa ɓaafta fof ɗum noon mi sikkanno kam an
hankani a tolnima kada safrano hoorema hunde saɗede ma taw wona yumma jungo yumma taw wona jungo bamma taw ko jungo ma hoore mum tan ha joni heddi ko hankandi kaari waɗi won nena wini aɗa no jimmi haalande ɗummo joni taw yadde jafnoɗa ɗum jehruda e mum eraji ɗi fof itta ɗum ha laaɓa cer sabu ko mbaɗɗa ko wona lawol ya yafno yom mo gillima kedde hakkude muɗum ko mbaɗ jahra ɗum ɓe ɓernde mum woto nyohemo woto koynemo woto ngone gurnam makko alla jomam ko jom yurmende woto kebine aduna ko munyal wawi fof oduna alla jomam rokirta besngu to alla rokima anje so hadi mo munyal ko jom yurmende